e suusi ko, an kaaloowo. Mbiɗa Allah wi, "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Naam. Wa lam yakun minal mushrikina shakiran." Woto julde Annabi Ibrahima woni. Mbaɗa heɗi ma. Naam. 43 minutes mbaɗa heɗi ma adduka. Aɗa sali hay gooto naata e ligne moɗon he. Naam. Mbiɗa ko, "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan." Ko gonga kay ko Allah wimo ko e nder zamanu makko, e zamanu makko, e ko waɗa hen ko. "Wa lam yakun minal mushrikina shakiran." Naam. "Wa lam yakun minal mushrikina. Bal shakiran li an'umihi wajtabahu wa hadahu." Ibrahima kañum gooto jebbili Allah e zamanu muɗum. Naam. Nde qawmu Ibrahima haala fof ko jeddugol mum. Naam. Ko jeddugol yimɓe ɓe Allah. Wona jaɓgol yimɓe ɓe Allah. Nde Ibrahima haali yimɓe muɗum fof, nde Allah haali yimɓe Ibrahima fof ko jeddugol muɗumen. Naam. Oɗon ndewa sanamuuji, oɗon mbaɗa ni, oɗon mbatta ni. Kono kay o haalani Ibrahima ko wona ɗum. Naam. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Wa lam yakun minal mushrikina, jaɓani. Naam. Bam makko, cawniɗo Asara. Ɗon ɓe ndugda hakkille leydi. Naam. Mbiɗa so tawi neɗɗo ene haala masala, yo haal masala. So tawi yimɓe ɓe ene mbawa ruftude ɗum, dutta, naata haqqillaji, ala ko an tan woni muddu walla bemɗo. Naam. Ɗum kay ala hen masala, wiya tan ko kama sallata Ibrahima wodani. Ala Allah juulani Ibrahima, an mbiɗon ko ma leydi asman denda. Leydi asman dendata, on penat, mayto no mette moɗon hande mayɗo fof. Naam. Allah juulani Ibrahima, juulani hay annabi goto, so nana so sallam, ko ni wiyete hande, ko ni wiyete janngo. Ha ɓaawo janngo, kama barakta ene woodi, kono ama sallayta o a fen. Naam. Mbiɗa Tijani o ko ɓe ganda hay hunde. Bisimilla, mbaɗa are maɗa, so ɓe ganda. Naam. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan ɗo. Mbiɗa aɗa waɗa ɗo hen Allah juuli Ibrahima. Sinno kay wonano muddu walla ka bemɗo walla Allah ene wala hankadi wemjindema, hawjindema. Naam. Ɓamroyta koto Bakara, Suratul Bakara. Bada, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Naam. Fa atammahunna. Nde Allah jarribori Ibrahima inɗe konnguɗi faade e muɗum, hakkunde muɗum e muɗum, e ko gundorto ɗum. Naam. Ibrahima waɗi ha gasi. Alayhim fa marhaba. Inni ja'iluka linnasi imaman. Komi baɗowo ka almami yimɓe. Naam. Ɓe gonduɗa ɓe e zamanu ma. Naam. Wona ha lakara no Muhammadu Rasulullah ni. On dañi, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi." Naam. Alayhi wasallam, gila nde, gila tan Adama siwa, ha darnga daro ko an goto. Naam. Woodi ɓural ma. Ko ɗon kay nder torra. Kono nde Ibrahima sikkano ma raw ene waɗa fof. Naam. Inni ja'iluka linnasi imaman. Ibrahima jaabi, wi o min zurriyati, Allah wi ala. Naam. Andi kam mi yawtani wuro mumen tawde. Ɓay tawi ɓiɓɓe makko o wi ala. Ibrahima ñaagi ko ɓiɓɓum. Naam. E ɓiɓɓam, Allah wi ala. To ñoowo heɓata ko nokku mami ko. Mbe an hoto ndalindortoɗa, aɗa andi an, an. Naam. Mbiɗa Tijani ko ɓe ganda e ko an andi. Ko o wino Ibrahima, "Inni ja'iluka linnasi imaman" nde, ñande Annabi sallallahu alaihi wasallam ari Baytul Muqaddas, annabaɓe fof gurtina. Darnade ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko woni almaami. Naam. To almagal Ibrahima woni. Imo juulaade ñande heen ene waawi, Annabi sallallahu alaihi wasallam e juula e muɗum. Naam. Ƴeew kalton ko, ƴeew ko njaaton ko. A rewi, aɗa jokka. Aɗa jokka. Mbiɗa Allah wi, "Wadhkur fil kitabi Ibrahima, innahu kana siddiqan nabiyyan." Naam. Wonon an ɗo kalta. Mbiɗa, "Wadhkur fil kitabi Ibrahima, innahu siddiqan nabiyyan. Salamun ala Ibrahima." Ebo haala ko julde. Naam. So wona bemɗo kay, haɗa ma Tijaanankoɓe kay ko mbimi fof an kam an ɓuri bonde, an ɓuri wemde, an haalde o man nasi heddu. Wadhkur fil kitabi Ibrahima nan, wadhkur fil kitabi Musa nan ɗon. Naam. Wadhkur fil kitabi Idrissa nan ɗon. Annabaɓe ɓe fof goto hen fof wadhkur haali o jangti e muɗum. Naam. Salamun mo mbiyata o ene woodi. Salamun ala Nuhin taw fil alamina. Naam. Salamun ala Ibrahima. Salamun ala Musa wa Haruna. Salamun ala Ali Yasina. Salamun, wa inna ilayya salamun, ɗum ɗo fof salamunaji. Kono ɗum ɗo foti wona salatu. Naam. Sakket, mami ere maɗa. Mbiɗa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun al mursalina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mbiɗa ɗo o juuli annabaɓe fof cakke maɗa e pene maɗa. Naam. An penowo o. Mbiɗa wa salamun al mursalin. Ko ɗo juuli e annabaɓe fof an fenata. Ɗo ka cemtowo an. Naam. Cemtowo bonɗo. Mo adda ko haalata. So tawi mi jagganima, ko mbima ɓe Annabi sallam, Kañum woni hoore gila adan haa e wattan. Naam. To Suratul Ahzab, si mo warande inna Allaha wa malaikatahu, nde Allah wela teddinde mo, teddinire mo. Yusalluna ala nabi, wi Allah e malaikaaji mum fof ene njuula e makko. Naam. Onon juulɓe, njuule e makko. Nden ɗo simoore ya iwoyde. O wi Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa iz akhadna minan nabiyina," hay gooto woppaani. Naam. Tuma nde min njaggondiri aadi e annabaaɓe ɓe fof gila Adama. Nelaaɗo heen, omo nelaaka heen fof. Naam. Misaqahum. Fimde maɓɓe. Fiɓle maɓɓe e maaɗa aan, Annabi sallam. Naam. Gooto maɓɓe arata, alay sago maɓɓe ngoongɗini. Wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum minka. Ummoraade maaɗa aan taw. Naam. Adama haalaaka. Kamɓe joom deftere ɓe mbiya, Adama, dewgal mum ko mbiɗa ko salatu ala nabi. Naam. Jogo nan ɓe wodde, mi tawaaka. Wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum. Minka, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, hol goɗɗo? Ko Ibrahima. Hoto Ibrahima wonno? Allah yiɗi Ibrahima. Naam. Wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum minka, aan Annabi sallallahu alaihi wasallam. O fawri heen gadiiɗo nelaaɗo Adama, wona ko annabi kono o nanelaaɗo. Naam. Minka. O wi o min Nuuhin. Min jaggondiri e ɗum aadi ko aan heerata hoore. Naam. Wa Ibrahima nde ari. Wa Muusa, wa Isa ibn Maryam. Ɓe fof min nganndini ɗum ko aan woni fof. Naam. Mal mursalin, so annda. Misal, tekkunde ɗum ne ko fotoore tekkunde, misal aadi tekkuɗo. Naam. Kadi ko ɓeeɗo ngoni ulul azmi mina rusul min kalama, ko ɓeeɗo kadi ɓuri forde annabaaɓe heddiiɓe fof ɓeeɗo, ɓe Allah hokki. To julde Ibrahima woni ɗo. Naam. Wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum minka, aan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hoto wonno nden, kanko sallam feeñaani aduna taw. Naam. Walla. Te ɓe Allah haali caggal makko, ɓen kam taganooma. Adama tagaama, Nuhu tagaama, Ibrahima tagaama, Isa tagaama, Musa tagaama. Kono ko minka. Naam. On njeddat. Salatu Ibrahima ko haram. Kama sallata ala Ibrahima ko haram. Kama sallata ala Ibrahima ko haram. A nani? Sa ñittima, sa yeddi, a yedda keniyel mangel tawi a feni. Wa iz akhadna minan nabiyina. Hol annabi keddiɗo? Naam. Mithaqahum. Minka. Aadi maɓɓe e amen e maaɗa. Naam. Ko an woni dow. En ɓenni ɗo. Wona. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi. Mbiɗa wona salade joggude ko pol mbiɗo mon. Naam. Hay gooto wiyani mon. Salatu e salamu wona gootum. Salatu e salamu wona gootum. Salatu ko yurmeende. Salam ko kisal. Naam. Aɗa buɓɓo yotuma mbiɗa wa salamun alal mursalina. Subhana rabbika amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah, mbiɗa ko ɗo annabaaɓe ɓe fof njuumi alal mursalin. Naam. I salamun alal mursalin. O wi ko salatun walla ko salamun alal mursalin. An mbiɗa tijjani ko ɓe ngannda hunde an. Naam. An ko ngannda? A teskora ko kalda ko. Ko an haali. So jeddi dutte yewtere moɗon nde ko bindi verte mbaɗa heen. Naam. Bindi haako ñebbe. Haako wecco, salade, ko yimɓe ƴakata ko. Ɗum woni haako verte. Naam. Mbiɗa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, ɗo Allah juuli annabi, salatu e salam ko gootum. Banndiraaɓe, an mbiɗa aɗa anndi julde, aɗa haalana men julde. Naam. E islah, lugal arabiyya waɗi, minen kalan ma ko arab e pular fof min pirtanta kuro jam. Sa annda oɗo subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, a annda ɗo fuɗi. A nan tan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, kono haalani ko heddi ko. Wa iz akhadna minan nabiyyina mithaqahum minka. E oɗo subhana rabbika ɗi keefuji fof poti, kañum nandi. Naam. Sa annda. Minan nabiyyina to. O wattidiri ga wa salamun alal mursalina fof. Annda? Naam. Hollum. Wa inna Yunus la minal mursalina. Caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nde o haali Ibrahima e Musa e Isa e ɓeɗo fof gooto heen fof o haali. Naam. Salamun ala kare ala kare. Kono o wi wa inna Yunus la minal mursalin. Koye nelaaɓe he o jeya. Naam. Siftor an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iz abaqa ilal fulkil masuni. Nde o dogi kanko faade, kanko e Yunus faade e laal. Naam. Fa sahama fa kana minal muhadina, faltaqamahu hutu wa mulimun. Allah, falawla annahu kana minal musabbihina. Naam. La labitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Wonaa no kanko Nuuhu alayhi salatu wassalam koye subhinooɓe e gooŋɗinooɓe Allah o jeyaa. Wonaa ɗum haañno e makko. Naam. Itti mo toon, fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqimun. Naam. Leefte goɗɗe ɗe. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqdin. Wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun. 100,000 hitaande. Naam. Walla ɓura. Fa matta'nahum. Ɓe cali. Allah nemna ɓe seeɗa, halki ɓe. Jooni noon aan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko mbiyata Allah waɗi ni, walla annabaaɓe waɗi ni. O wii ɓe, fastaftihim. Naam. Ko ɓe kaalata ko, Allah ko debbo, walla malaikaaji worɓe, walla Allah jogi ɓiɓɓe. Ali rabbikal banatu. Subhana rabbika, oyo to mo mbiɗa to. Naam. Joom Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mo wi subhana rabbika, o selaade waɗi joom. Naamndo ɓe ali rabbikal banatu. Wala humul banuna. Mbele kamɓe ɓe njogii ko ɓiɓɓe rewɓe, Allah jogii ɓiɓɓe rewɓe, worɓe ndesa? Naam. Walla tagi am khalaqna malaikata inasan, walla o tagiri malaikaaji ɗi ko rewɓe, wona worɓe kadi? Naam. Hum shahidun. Tawa ɓe tawa ɗum. Ala, ko noon tigi, naam. Innahum min ifkihim. Ɓe ngoni e fenaande makko. Fenaande maɓɓe no aan Usmaan en ngel, Aamadu Tijaani, aan ka, aan ngel, aan biiɗo ɗo henna salatu Ibrahima no fof. Naam. Fenaande mooɗon, min ifkikum. Onon fenooɓe. Allah jokki aaya o. Naam. En haala. Haa yetti, fatawalla anhum wa absir fa sawfa yubsiruna. Kamɓe ɓeeɗo wiinooɓe Allah jogii rewɓe, walla Allah jogii ɓiɓɓe, walla ko ɗon nanndi heen. Naam. Woppu ɓe. Muñanaaɓe. Naam. Yaama ɓe njiya ko jogori arde ko e leepte. Kono yo ɓe nganndu, aan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, subhana rabbika, senaade woodanii joome e ko ɓe mbii ko. Naam. Jogaade ɓikkon walla ndewon walla ullukon walla ko nani alaa. Subhana rabbika, aan. Naam. Senaade woodanii joome e ko ɓe kaalata ko. Ali rabbika al banatu wa lahumul banun. Senaade woodanii. Bal. Rabbika o ko rabbil izzati, joom teddungal e tagoore muɗum e ma. Naam. Joom teddungal e ma, aan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Joom teddungal e maaɗa, rabbil izzati, subhana rabbika, joom teddungal. Naam. Senaade woodanii jooma rabbil, joom teddungal. Amma yasifuna, ko ɓe cifotoo e nelaaɓe ɓe koye. Naam. E ko ɓe cifotoo e am ko. Ko ɓe cifotoo to. Ali rabbikal banatu walla boni walla malaikaaji woni, woni, woni. E ko ɓe cifotoo e mooɗon onon annabaaɓe ko. Naam. Ko ni mbaɗon, oɗon ñaama walla ko ni mbaɗon. Bal. Wa salamun alal mursalina. Kisal woni e ɓeen ɗon annabaaɓe ɓe min njennata, ɓe kaalata ɓe fof. Naam. Ko kisal. Wona wa salatun. Aan muddo, mbiɗa Tijaani ko ɓe nganndaa e muɗum. Naam. Salatu wa salam, kisal. Salamun alal mursalina. Kisal woni e denndaangal ɓe Allah nelnoo ɓe fof. Minan nabiyyiina, e nelaaɓe, kamɓe fof kisal woni e maɓɓe. Naam. Walhamdulillahi rabbil alamina, yettoode woodanii Allah gooto tedduɗo. Ko ɓe nganndaa ko e aan keefel dambani ngel ngal anndaandi. Naam. Ni mbiɗa, sa anndaa ko ni, saɗa anndi ko ni, salatu Ibrahima woodani. Naam. Woodani, kama salatu ala Ibrahima ko haram. Haa laakara, jogoraani woodde. On ndinciti, on ndippi, on ndiiɗi, on ndonki yaltinde. Naam. Keddorɗo tan ko oɗon njenno yimɓe, oɗon ƴetta yimɓe dow hay huunde. Masala no mbiruɗa noon, mbiruɗa so tawi Tijjani ko ɓen kaɗɗi, to njehiri Ibnu Kasir, Ibnu Kasir ko? Naam. Ibnu Kasir e tafsir muɗum. Kañum addi Sa'labatu wonde haalde Annabi sallam haala asakal salima. Naam. Nan toon sharhudu, kanko addi. So Ibnu Kasir yo, so Ibnu Qalil yo, so gorgol mum Kalil yo, a fen. Naam. Ya toon, ya ƴeew tafsir makko. Wa minhum man ahada Allaha. Kona ɗon aaya tuggi. Naam. Ko ɗon fefindori fenaande makko. Kanko Ibnu Kasir o, kanko binduɗo o, kanko min mbiyata goɗɗo. Aaya o fuɗɗi ko, "Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina." Naam. "Waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir." Naam. "Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim." Naam. "Wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi." Naam. "Fa in yatubu yaku khayran lahum wa in yatawallaw yu'adhibhumullahu adhaban aliman fid dunya wal akhirah." Naam. "Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wa la nasir." Wattu ɗo hakkille. Naam. Aan fasigel ngel. Mi anndaa no mbiyataɗaa to, aan kaalooɗo Ibnu Kasir o, ko aan jaabotoomi. Aan. Naam. Mbiɗon oɗo aaya jippi, "Wa minhum man ahada Allah", mbiɗon oɗo aaya jippi koye Sa'labatu, Sa'labatu. Mo mbiɗon o. Naam. Ibnu Abi Hatib, Ibnu Abi Baltata on woodaani on pen. So Allah baten ko 39. Naam. E nder sahaabaaɓe. Ibnu Abi Hatib, Ibnu Abi Baltata ko oɗo gooto. Ngadduɗon toon to Ibnu Kathir to mbiɗon ko o salino rokkude asakat on pen. Naam. Allah finni on pen. O maayi ko ñande Uhudi. Warda koye Hamzatu e Mus'ab ibn Umayr. Naam. E tafsilaaji mon tafsir men ngaroy heen. To Nihayatul Kalam to mbiɗon to, o tuuboyi, o waɗino, wattino maayi koye zamanu Seydina Ousmane. Uhudi e zamanu Seydina Ousmane, nde maayi nde e zamanu duuɓi 28. Naam. Tonten, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara o. Aan Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyeteeɗo nabi gooto, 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 gooto. Naam. Jahidil kuffara wal munafiqina. Haɓe kaccoraaji ɗi. Naam. O heefereɓe. Kaccoraaji ɗi woni naafigeeji ɗi. Ɓe ngalaa to ga, ɓe ngalaa ga, ɓe ngalaa to. Naam. Ɗum ne kadi hare nde kaɓata yonde tekkude tiiɗ kala no nde waɗa. Naam. Sattina dow maɓɓe. Sabu kala no mbaɗirɗa e maɓɓe, no ɓe maayiri fof ko jahannama payi. Naam. Hol ɗum? Pelle ɗiɗo wi, jahidil kuffara wal munafiqina. Omo haalana ɓe, omo haalana Annabi sallam heen fodde wootere. Naam. Ɓe mbi, "Yahlifuna billahi," ɓe njogori wonande ma. Ko ɓe mbi, "A wona annabi, ko ni mbaɗa, ko ni mbaɗoɗa, ko ka bileejo ka ɗum ɗo." Ɓe mbi, "Wona goonga." Naam. "Yahlifuna billahi ma qalu." Ɓe njogori wonande ma ɗo Allah, ɓe mbiyani. Allah wi wona goonga. Naam. Qad qalu kalimatan, ɓe kaali konngol keefeeru. Kono no onon mbiyata tan, so neɗɗo di Allah e aan Amadou Tidiane yel ngel, Ousmane yel ngel. Naam. No mbiyata tan waɗdeede Allah e ni, ko noon heefereɓe, ɓe naafigeeɓe ko noon mbaɗata. No mbaɗon ni, ko noon naafigeeɓe wiyata ɓe. Naam. Wala qalu kalimatal kufri. Wa kafaru ba'da islamihim. Onon kon ɗo sanda on ɗiɗon ngon kon e radio fulɓe. On jeddu, onon heefereɓe ɗo kon même chose. Naafigeeɓe. Holno neɗɗo janngirta e Fuuta, jannga banaaji walla jannga ko janngete e Fuuta fof no fotiri? Duɗe cuɓeteeɗe labaaɗe rutto ene ara ene haala haalaaji mutaaɓe naange. Naam. Allah waddataake e. Wa kafaru ba'da islamihim. Te onon mbino kadi julde nde en haɗa neɗɗo ko boni, on pen. Naam. Ɓeɗo de ko julɓe ngonno. Kono Allah wi ɓe jeddi, caggal nde ɓe njaɓi Allah. Julde nde, nde waawa haɗande neɗɗo ko boni de. Nde haɗi neɗɗo ko waɗde ko boni. Naam. Sono e nder mayre, woppa ko boni. So yalti nde, woppa ko boni. Wa aqimi salata, inna salata, an julde ma nde, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tan ha kayre ende haɗi. Anil fahsha'i ko boni, wal munkari ko fayitini fof. Naam. Julde ma nde ene haɗi ɗum. Wona ende haɗan ma ɗum, walla ende haɗana on ɗum. Saɗa e nder mayre, ende haɗi ɗum ko boni ko. Naam. Sa yalti nde, ene haɗi ko boni ko. Sinno ene haɗantuno neɗɗo ko boni. Aya jippiɗo biɗo, "Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara." Naam. E hey moɗon julɓe. Annabi sallam woni hoore. Ko julɓe ha gayde. "La taqrabu salata," wona gare julde, "wa antum sukara," taw oɗon mandili. Naam. Oɗon nduymi, nduymiɗo. Ɗi joni ko ɓe juuli ko. Haɗi ɓe mandilde. Jam, jam, jeede. Naam. On mbino kadi kalimatal kufri mo mbiɗo no. Wa kafaru ba'da islamihim, ɓe jeddi caggal jaɓgol maɓɓe Allah. Naam. Wa hammu bima lam yanalu ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Fa in yatubu, aha, an Annabi sallam, so tawi ɓe duttima, kamɓe heeferɓe ɓe fof, kala hen duttiɗo yaafni, Naam. ɓuri moƴƴude e mum koy gila joni. Fa in yatubu yaku khayran lahum. Naam. Wa in yatawallaw, so tawi ɓe duwonima e mawnikinaare maɓɓe, no onon wiyaɓe ɗo wirdu walla sirku mbaɗon wonde huɗeede ni. Ɓe duwonima tan e ɗum. Yu'adhibuhumullahu adhaban aliman. Allah ene jogori leftude lefte cattuɗe muusɗe. Naam. Fi dunya wal akhirati, aduna e laakhira fof. On dañata teddungal ga aduna ga, sabu on beldani e baabiraaɓe moɗon. Naam. Alaa e moɗon fof jedduɗo Allah, jedduɗo laawol Cheikh Tidiane taw ene welde e bamum. Alaa e moɗon fof mo bamum mayde e mbili, e weli. Naam. Ɗon tan ko yara woni. Fa in yatubu yaku khayran lahum. Joni on mbi kadi so Allah bato ari tuubi Annabi sallam salima. Naam. On pen. Allah wino fa in yatubu yaku khayran lahum. Nde ko so tawi ko ɓeɗo so Allah bato so tawi ko kañum wonno ari tuubi na sallam salata ko. Naam. Ala garo o Annabi sallam tuuba, Annabi sallam salo. So ɓe calima noon, wa in yatawallaw yu'adhibhum Allahu adhaban fi dunya wal akhirah. Ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasirin. Naam. Nde ɗo fedde darima ɗo. Kanko Ibnu Kasir omo jokka. Walla kamɓe waɗɓe sara ɓe, ɓe jokka e penaale maɓɓe, e peetindaale maɓɓe. Naam. Ɓe mbi ko Sa'labata. Ɓe mbi, "Wa minhum man ahada Allaha." Ene maɓɓe gaadannooɗo Allah. Naam. Ene jeyaa e maɓɓe gaadannooɗo Allah. Ɓe mbatti Sa'labata. Ɓe njuumi e ko ɓe mbi ko. Naam. "Wa minhum man ahada Allaha la in atana." Kono ko woni la in atana, ko kamɓe, naam, kamɓe fof. "Min fadli lanasaddaqanna," ko jamu. Naam. Min cakkoto. "Wa lanakunanna," min laatotono. "Mina salihina," koye moƴƴuɓe, wona gooto gooto. Naam. Waktu yoni, futuro o yoni. Mi waɗa noon tartib tan, on saha kam an penowo, ha ganda Ibnu Kasir yel maɗa saɗo an jeeɗa. Sen ngarti min jokka, inchallah. Naam. "Falamma atahum," Allah wi, gila nde min ngaddi ɓe ko mbino ko, "bakhilu bihi," ɓe cali, wona bakhala o wi. "Wa tawallaw," wona wa tawalla o wi. Naam. "Wa hum," kamɓe, "mu'ridun," o wiyana wa huwa. Naam. "Wa aqabahum nifaqan," o wiyana fa aqabahum nifaqan, "ila yawmi yalqawnahu," faade ñalawma Allah fotte e maɓɓe, wiyana fotte e makko. Naam. "Bima akhlafu Allaha," wiyani bima akhlafa, ko lundi. Naam. O wi ko ɓe lundi kam fof. "Ma wa'aduhu," Allah ne andi arab. Naam. Ene wawi arab no fewi, ene wawi nahu. Ene andi jamu, ene andi mufrad. "Ma wa'aduhu," ko ɓe ngadondirno e Allah ko. Naam. "Wa ma kanu yakzibun," e ko pelli ko. "Alam ya'lamu," mbele kamɓe ɓe gandano, kamɓe winoɓe ni ɓe. Naam. "Anna Allah," lamɗo Allah andino ko ɓooyi, "sirrahum wa najwahum." Wona ene anda, andino ko ɓooyi. Naam. "Sirrahum wa najwahum." Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ene ɓe mi juuli amin garta. Bisimilla. Bandiraɓe, jafnoɗon, emin jafno noon taw waktu o noddinama. Naam. Taw waktu o noddinama, jafnoɗon no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Ala kullin tan kan kamɓe kam juuldoɓe Pulaar ɓe. Naam. E kamɓe juulooɓe Annabi sallam kama sallari Ibrahima en ɓe. Naam. Mi annda e maɓɓe ɓurde wonde keefeero. Naam. Juuldowo Pulaar mbimi e takkowo Allah. Wiya kama sallari ala Ibrahima. Allah juulani Ibrahima. Naam. Salli ala kama sallari, Allah juulani Ibrahima. Juuli ko Annabi sallam. Mbimi takkoɓe Allah nde ɗo fenaande. Faman, naam, azlamu iftara ala Allahi al-kadhiba. Wa huda al Islam. Oɗo on janngi ɗum. Naam. Takkoɓe ɗum e juulɗo Pulaar ɓe mbi mi annda e maɓɓe ɓurɗo wonde keefeero. Naam. Ceerno Ousmane Sall, min calminima no feewi, namde maɗa en jettima. Naam. Namdal garwanigal, min pawata hen koye di ko, min calmina on tan, jaafoɗen ha ñande wonde. Namdal garwanigal ngal, on wi ko mbete neɗɗo ene sellan ɗum rewde e cimmotoɗo juulde. Naam. Hay so maayi a juulatamo. So o maayi ni a juulatamo, saka rewde caggal makko e juulde. Naam. Saɗa jogii ɗo juuloɗa, juuloy, cimmotoɗo juulataake. Naam. Juulnata, juuletaake. Wiyani ko keefeero noon, wiyan ŋapparingol woni. Naam. Mbimi ko cimmotoɗo juulnata yimɓe. Naam. Juuletaake, neɗɗo juulata caggal mum ɓaade ko kaqqilɗo. So maayini kay kadi juuletaake. Naam. Yo kori juulɗum beddi ɗum ladde. Min calmini denndaangal on fof no potirɗon. Naam. Ngal namdal gootal, so tawi ñara wonde so Allah jaɓi, min poɗɗoro namde keddiɗo an Ceerno Ousmane Sall, min calminima. Naam. Kadi min nduwanimama kadi e jinnaaɗo jaaɗo o kadi. Yo Allah yurmo yaafo, min nduwani denndaangal banndiraaɓe fof. Naam. No potiri. Heddiɓe fof yo njarno njaafo. Yewtere nde noon nde watta 9h, 9h nde arata jamma. Naam. Onon wonɓe ɗo Kaydi, diwan Kaydi fof, 9h, 9h jamma nde arata. 9h jamma nde arata. Ko heure timmuɗo, ko 9h jamma nde arata. Yo Allah wallu, yo Allah reen. No ɓe ɓeydinora en ni, kamɓe ne yo Allah ɓeydin on arsagaji maɓɓe. Allah ɓeydana ɓe ɗon fayidaji maɓɓe, kamɓe radio gorgol ngol. E kamɓe ɓeydanɓe mintaji ɓe kadi, yo Allah yoɓ, yo Allah yoɓ moƴƴere, yo Allah yoɓ moƴƴere. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Umorade e Ceerno Mahamoudou Diallo, e Ceerno Amadou Ly, hannde kam mi tawa ɗon ceɗɗi ndiyam. E Ceerno Jibril, Naam. Jibril Thiam, yo Allah reen, yo Allah won bal. Maccungel moɗon, giɗo moɗon, aduna e lakara fof. Onon ahlu sunnati wal jamaat, Guinée Bissau, no potirɗon. Ahmad Tidiane Alpha Ba, ɗo e Keheyɗi, e galle Ceerno Sama, ɗo e Moderna. Assalamu aleykum wa rahmatullah.